Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jaygol Pulaku TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonnon nder duniyaru fu. Ɗum nder rawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortoke be tindinoje meɗen. E tindinore nde garden hande ma en tindinay ɗum tindinore ɗiɗi ko larani hala WhatsApp. Ɗuɗɓe nder moɗon ɗo pe'inanami jamol mai, kanjum waɗi mi wi accuwa mi waɗa video dow majum. Ɓurna fu on ɗo gi'a videoji meɗen ɓuri dede wolwango ko larani hala WhatsApp. To ɗum ƴami moɗon onon man ɗo on ɓuri ƴamugo min dede ko larani hala WhatsApp, kanjum watta on gi'a dede videoji ɓurna ɗe min gatta fu ɗum dede ko larani hala WhatsApp man ɗo. Ɗuɗɓe nder moɗon ɗo sinkanami ko larani hala wala lawol ngol tokkata bloka dede warta himɓe fota ewna ɗum gal WhatsApp na. Yake fere a tawan a connecti ha WhatsApp maɗa sai a tawa himɓe ɗo ewnuma appel ji ɗuɗa ha wane o ewna yake fere a tawa ha a nasta a lara message ji himɓe ma bo a reponda ɓe fu sai a tawa himɓe ɗo damuma be appel. To goɗɗo lari ma en ligne ni sai waɗa ko ewnugo ma tan. To a mari haje dede a bloka appel warta ko goɗɗo ewnima appel mai ɗo ɗum warata. Ngam mai ɗo min mbi'a cewa min gaɗana en video musamman dow majum. A wawan a bloka a wartira himɓe man ɓe pat maɓɓe ɓe fotai ɓe ewne. E to a yiɗi bo a wawan a bloka a waɗa goɗɗo o mai damai ɗuma be appel hanko tan a yata bloka warta fotai o ewne. O foti o yerɓama message kam ko vocal ko o windanma hunde fere wara an ma a wolwana mo yaha, amma to fondi ewnugo ma ni ɗum yahata sam sam. To a yiɗi bo a bloka himɓe pat fotai ewne, ɓe mbawai ɓe yerɓama message amma ɓe fotai dede ɓe ewne. Ɗum ƴamol ngol ɗuɗɓe nder moɗon pe'ini, dalila mai ɗo mi wi hani mi waɗana en video musamman dow majum. Nonnon ko larani hala ƴamiɗi ƴameten e ƴamiɗi mbi ƴamiɗi sakafa heɓa dede ɗum bedda andingo en kujeji goɗɗi ɗi en andano, kujeji ɗi anduɗen bo ɗum bedda siftinorgo en mbi'en ɗon gaɗa ƴami man ɗo. Ɗuɗɓe nder moɗon mi lari kaɗo fottana en, miɗo lara dede commentary ji ɗi gatto on pat moɗon, kala mo waɗi commentary fu miɗo lara dede commentary ji moɗon. Nde min gaɗi video min pe'ini ƴamɓe mai fu min gi'a pamaru mai ni himɓe 100 ko 150 ɗon gaɗa dede commentary ɗon jabo ƴami ɗi min ƴamata. Nde min giɗi ɗo fottana on bo min mbi hani min continue min dinga min gaɗa ko waɗugo dede ƴami man ɗo. Ngam mai ɗo ƴamol meɗen ngol ƴameten hande ngol giɗɗen ƴamen, mi yiɗi mi ƴama wuro toye woni lamorde lesdi Nigeria hakkunde gure tati ɗo. Numéro 1 Kano, numéro 2 Abuja, numéro 3 Lagos. Hakkunde gure tati ɗo wuro toye woni lamorde lesdi Nigeria, ma bo mi wi'a capital lesdi Nigeria. Arande ma en bi Kano, deuxième bo en bi Abuja, troisième Lagos. Ngam mai ɗo keftane en wuro toye woni capital lesdi Nigeria, lamorde lesdi Nigeria. Ngam mai ɗum bindane en les babal commentary dede on anduro ma habda winda, on mo anda bo fonda dede yi a wawan heftana to nangino ɗum dede ɗum imtihan wawan hefta dede wuro toye woni lamorde lesdi Nigeria la. Ngam mai ɗum min deni dede les ha babal commentary ji jabe gi'en on kefta en on keftata. E haragare video mai bo min tammi hokkugo en jawabu latiɗum sahi, jawabu latiɗum laɓɓum wuro latingo lamorde lesdi Nigeria. Ngam mai ɗo tan ɓilla non be surutu en dille nder video mai ɗo gi'en dede tindinore ne mbiɗe en tindinai lawol ngol a tokkata a bloka warta goɗɗo fotai ewne gal WhatsApp appel ha WhatsApp. Amma hedde ko mai ɗo miɗo toro dede kala ɓen ɓe abonai fu ta gijjite warugo les seragal jungo moɗon nyamu ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo, on gara on mema dow maji banni, ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel fere wari banta alama lenguru, sai on mema dow magel banni, ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sai gar on mema ngel dow to ɗon hokkata on dede kala nde min gerɓi video kesol fu on darangol be koyɗum. Nonnon tan gijjite warugo dede ha alama kolel like ɗo, on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gingel garti amble ɗo on hollata dede video mai ɗo ngol fottani on. Ta gijjite warugo ha les babal commentary on accana min commentary ji encourage min heɓa min gaɗa ko waddunogon videoji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on ta gijjite warugo dede ha babal alama sharing ma bo partage ɗo, on partage lien video mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arande man ɗo ni to en gari sakiraɓe en nasta nder WhatsApp meɗen man banni, jotta nda WhatsApp man ɗo, nda min nasta dow WhatsApp man banni. Ɓawo to min nasti dow WhatsApp man ɗo, WhatsApp man maɓɓitanake ami banni. Jotta en puɗɗai tindinore mai, amma hedde ko mai ɗo ha jotta miɗo ɓedda hokkugo on munyal. Tindinore nde tindinten hande man ma ɗum deidei WhatsApp Messenger be WhatsApp Business kam ɗi ngala gaɗata, a fotai gaɗa ɗum ha WhatsApp Messenger ko WhatsApp Business, sai dei isin GB WhatsApp yo WhatsApp fu waɗe ko nandi be majum. Ɗuɗɓe nder moɗo ƴamimi useni lawol ngol ɓe tokkata ɓe keɓa GB WhatsApp je original mai ɗo. Ngam ɗuɗɓe nder moɗon to min mbi sai GB WhatsApp ko yo WhatsApp ɓe ɗo njaha Play Store ɓe binda GB WhatsApp ko Google. Woɓɓe fere min mbi'a on GB WhatsApp heɓata ko ha Play Store, woɓɓe fere famata, woɓɓe fere
bo paman jaha Google mai toujours be jabe télécharger latti dum GB WhatsApp mai na dum je original sai a tawa télécharger nga salake nga mabbito nga do waddama problem ji e ko bo a télécharger nga a fudda naftirgo nga bawo balde tati ko asawere be mbi ma dat maga wati sai a loro a wada mise à jour maga ngam mai dubbe nder modon bi ko be cede hambe kam mi dabbitana be lien GB WhatsApp je original mai hambe ka be sodan wato mi do matina on hebugol lien GB WhatsApp je original mai do dum hoya dum hunde sande min be hoda mi do dabbita lien man do wodi mo mi contacti de hebana mi lien GB WhatsApp je original mai do hanko man bo sungurulaji ma ko tulli jam ha jotto hebana mi lien man do ko soda min ma mi dabbiti ha mi soda ngam yugo dudbe nder modon be biam ko soda be mari ha jambe kam lien GB WhatsApp je original man do isin banta on geta je mi naftirta do yaake fere on gian a wawan a nasta do contact am yami wairi connectugo buri asawere ko lewru ma to client nebi mi connectai ko bo dum hollatama der ne connection am dudbe nder modon bi mari haje isin application mai do to ton mari haje mi dabbitana en dede lien application mai to mi hebi dum inshallah dede no mi hebiri dum foto mi hebiri dum be koy dum ma mi wadana en video mai tan mi yerbana en mere to mi hebira dum koy dum bo don bo mi wada dum sai to goddo yobi den mi gerbana dum e application mai yugo on mari haje majum sosai GB WhatsApp inshallah mi dabbitana en lien man je original min kolla en no goddo télécharger application mai eno mabbitirta nga eno activirta warta goddo fota yima en ligne to ado en ligne mai do ma bo holla dum a wairi connectugo nebi ko nandi be majum inshallah min tammi to min kebi lien je original mai min tammi wadango en video do majum to ha on gi min ngada video do majum bo ande min keba Jaingol Plaku TV min gida min ngadana en video hunde lattinde goddo yaha tinnore ne min tindini mai yaha dum wadana dum non mai do fottanta on min on bo fottanta min gidi to ha min ngadi video do hunde latto dum hunde lamde de wada tan dubbe der modo jami application jaake fere to min bi dum min ngala application man ko min andana application mai do goddo yabanta min gida wadango wato na min gida wadango to on gi on dami min hunde min bi on min ngalande ko min andana ni to tabbitine min andana man ko min ngalande min gida min ngada hunde lattinde de ayata a fonda dum wadana ma jango warta ko min ngadi hunde ni abi kai kaza ma be bino mi do wada min mi wadi bo dum wada ngam mai do Jaingol Plaku TV min gidi kala ko min ngadi fu latto dum hunde on lamde e den bo ta on gi min ngadi video min bi on min kebira dum koy dum sai to goddo yobi min gerbana application mai do tabbitine min kebira dum koy dum mai ngam mai hani e minon bo min biya goddo yobay hedde ko min gerbana dum heba minon bo min kefta ko min majjini ha minon bo min mara de avantage ha do majum to tan min pamani am sakirabe no pamidiri dudbe nder modo be fere kam mbiyam gerbana yam cede mu en hedde ko mi heba application mai do ngam mai do mi do hakka on muyal mi yida jabugo cede goddo diga mi heba application mai do to mi jabi cede modon mi wari mi heba application mai ni on yi kaya ha ngam mai do mai furena sai to mi hebi lien application mai je original mai to mi hebi dum be koy dum ma mi wadana en video mai do to mi hebiri dum sai to mi sodi dum bo don bo onon bo mi wi'a on dede no goddo sodata yobata min gerbana dum dede application mai do mi tam min pamani am sakirabe ngam mai tindinore de hande bo sai isin GB WhatsApp mai wattaka koyo WhatsApp wad e WhatsApp please e ko nandi be maji mi tam min pamani am yawa to amari haje wadgo dum jotta en gadu misal to dum goddo goto on damata be appel a yidi a bloka mo ayida o de wada ko ewnugo makonde to mari haje wadugo dum do se a wara misalo en gadu da numero ha amka da numero ha ka se mi nasta do maka banni en gadu dum hanka on don billami do ewnami to numero ma ka do billami ka do ewnami do se mi wara ha do inde maka banni ha do inde man on laari do bin harun se mi wara mi klika do inde man bawta kliki do inde man waddani ma banni se dirto do da jotta da ha linyol gol da do habe windi okin appel se a wara active kungel do se sera jungo am nyamo do se a wara active ngel ala do windi okin appel do to wari active ngel banni mi tammi on dari mi active ngel to jotta do ko o fonda ewnugo yam appel mai warata sam to fondi ewnugo min dum renvoyer tan holla mo appel man yahata do to mi active dum ala mo foti ewnami o na wala mo foti ewnami o do mai ka fota ewnami o mo mi active do numero mudum to kala mo ida active numero mudum fu don tan a warata wadaka to aida désactive bo se a wara désactive ngel banni mi tammi on dari jotta mi désactive ngel don lawol ko ngol to kata ngadana numero goddo goto to dum himbeji mai pat bo ayida be ewne lawol ngol to kata wada dum to mari haje wadgo dum do se a wara dede nda ha do ha alama didi tati do se a wara klika do majum bawta kliki do majum mabbi tan ko banni se a wara ha linyol ngol arande ngol windi GB setting se a wara a klika do magol banni bawta kliki do magol banni dum wadduno tamato dum wadduno banni toujours se a wara a klika ha dede linyol ngol arande ngol be windi privacy and security se a klika do magol banni bawta kliki do magol se a dirto less se to a wari nda ha linyol ngol dede ha mi wara nen alama majum banni nda ha linyol ngol habe windi wukan kolmi dum be angle application manoni wukan kolmi ça veut dire que bana mofoti ewnami se a klika do majum banni a sufta dede be ngidda ewnuma jotta on dari min jam do mi do ashirum dede ha linyol ngol arandewol mi ashirum ha do everyone mi accidum jotta everyone ko moy fu wawan ewnami min
jotta to mi yiɗi bo mi warta ɗum ha dow mai contact ha daidai himɓe marɓe contact am tan poti ewanami ɓen ɓe mi mari contact mum ɓen ɓe mi mari numéroji mum en tan poti ewanami to mi yiɗi bo mi waran ɗo mi sufta daidai ɓen potɓe ewanami man ɗo misalu bana ɗo mi suftani to mi kilikaino ɗo ha ɓe windi select contact ɗo mi wawan mi sufta wane be wane kamɓe poti ɓe ewanami amma luttuɓe kam pat mi yiɗa ewanami sai mi sufta sai mi valida to mi yiɗa himɓe man pat ɓe ewanami bo sai mi wara ha dow nobody ɗo je ragare ɗo nobody wala mo foti ewanami to mi wari mi kliki dow majum banni ɗo ni jotta mi acci dow nobody ɗo wala mo foti ewanami jotta ko goɗɗo foti ha fonde ha ewanami ni jotta ɗum ewanatako to a yiɗi a désactiva ɗum bo a yiɗi a désactiva ɗum a warta himɓe man ɓe pat maɓɓe ɓe poti ɓe ewanuma bo a lorto to a wara a nastito ɗo mai tan a lora a nasta gb setting a wara privacy and security a dirto les a wara ha daidai you can call me a laari mi acci ɗum nobody sai mi warta ɗum dow everyone to mi warti ɗum dow everyone ɗo ni jotta ka warta mo fu foti ewanami ɗo on tindinore famarde nde mi wecco amara mi tindinai ndede ko larani lawol wala darnata himɓe ɓen damaɓe ma appel ji ha whatsapp ni tan mi on pamanden sakiraɓe ngam maydo on jarama nonnon dede ko larani jawabu ƴamol ngol ƴamden ha arande video lo en ƴami wuro to woni lamorde lesdi Nigeria hakkunde gure tati ɗo en mbi arande ma Kano deuxième bo Abuja, troisième bo Lagos en ƴami dede wuro to woni lamorde lesdi Nigeria ngam mayɗo jawabu latti ɗum sahi ma bo jawabu latti ɗum labɗum ɗum je Abuja kanjum woni lamorde lesdi Nigeria daidai ɓen winduɓe Lagos ko Kano miɗo hokka on munyal on mbofi na Lagos ko Kano woni lamorde lesdi Nigeria ɗum Abuja woni lamorde lesdi Nigeria ngam mayɗum mi yetti on sosai be yugo ɗuɗɓe nder moɗon gaɗi commentji non mayɗo ɗo fottanami ɗo seinami ngam mayɗo on jarama sakiraɓe sai to en potti ha video tammingol warugo yeso wassalamu alaikum.